Assalamu alaikum bandiraɓe rewo samba cilɓe mbañ samba jami mawki tambe funage ɗo bindol boɗewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa no belɗoɗa tawa alda hay caɗele goote. bandiraɓe ɓesgu leydi Sénégal en calmini moni kala inde mum tawno wonde yettode mum surtout bandiraɓe wattuɓe Bela TV MZ hakkillaji mumen en jettiɓe no feewi ko yewtere meɗen jamma Bela garɗen haalde jiyanɗe meɗen eko jiiɗen e nder leydi he e ɗeɗo balɗe usinaji duppuji ponoji duppude jawɗele jelere hani pittali mbasama hen fodde yimɓe sappo fawɓe mbasi hen pittali mumen taw saabi ɗum hakkude yimɓe ɗiɗo an waɗi mi waɗani en jeehi lawol serdi no serdiri ni waɗi ɓe hawrani waɗi ɓe hawrani won wiyoɓe ko manifestation mataw ko moɓodiral alhaali politique kono ɗum ɗo so tawi an jeehi a darti ha no moƴƴi a tawa wona moɓodiral politique wona manifestation politique ina nanni hen ganduɗa ko woni ko guyka nanni hen ko woni ko saccage e bonnude kono noon ɓeɗo foof wonno hen ɓe ganduɗa hay politicien ji ganduɗa hay politicien o ko woni e dow mum walla hol politicien o hoore mum wadde ɓe darani tan ko fewnande koye mumen so boni ha boni keɓa kañum garta mumen mbawa yawde bañi en ji yimɓe ɓe jaaha ɓe natta e osaji ƴetta sakuji maaro sakuji sukar ene nawa andi ɓe kam wona manifestation politique mbaɗata wadde ko manifestation koye mumen goni e wadde woto ndeɗo dillere ɓurde ɗo yimɓe fof ko harte en nani ministre de l'intérieur ko waɗi hen ko alerte mo waɗi hen ma timmal ma doole ƴette ngam wawde hangade ɗum ɗon e wallude sukaɓe ɓe e rende ɗumen taw wona hono woni e waɗirde ɗum ɗo ko hunde ganduɗa ko hunde ɓurtude kala nde kaɗo haala ummina kala nde goɗɗo kayi to jippita tan ma caɗele poɗɗe ni ma ɗiɗi poɗɗe ni duufa ko erade dendagal musidɓe mo ganduɗa ko jeenoɗo e ɗiɗo seppuji emin ñaagoma goto a ɗaɓɓu jeeyede hen dosɗe leydi Sénégal walla kayitaji walla mbiyon constitution Sénégal ene waɗi no yamirirma ya haal ko mettuma taw wona bonnude e duppude so won ko mettuma wat seppo woni ɗum e yamirore so won ko muusma yaltu kaala so won ko mettuma wat bindol wona yaade aɗa bonnana ɗum caggal leydi gay mbaɗo investir mum neɗɗo liggo duuɓi jonɗi gara bonnaɗo mo nder kijiɗe goto oɗon hakke ala foof to mbawɗa yaadude e muɗum kadi so nanggama hen ka cohiteɗo ha mbawano jejjitaɗo ni tawa a ñawaka en ji soknoɗo guila 2022 walla mbiyen 2020 ha joni na coka ha joni ñawaka taw ko manifestation on jeggaɗum ɗum ɗo holko jeeyi ɗum cikkata haɓanimo so tawi heɓi ko kaɓaniɗa ɗum ko yejiti andal wadde kaɓotoɗo ko haɓoto ko haɓanto ko to yiɗi yettade ɗo so yettima ɗon wadde way kono gonɗo to woni ɗo ko woni e wadde ko woni kaɓantenoɗen ko ha keɓen pewnowo leydi men kaɓantenoɗen ko ha keɓen nawrowo leydi men yeeso Allah andinano en ko holon nde en cuwano hebde mo keɓɗeno jiiɗa gaña jaɓa calola wawa wiide o gollani heddi ko taarimo ko fof ne andi ko taarimo ko moƴƴinte hen ko seeɗa ko taarimo ko mais kanko fof noon e waade noon wasde moƴƴinde ko taarimi ɓe haɗanimo wadde ko waɗi ko haɗani ɗum kadi omo jokki wadde yoga e leyɗele en jiiɗi hono oɗo en donki hebde en ji dillu makko économique e mayirɗe hitande ujunaji 2021 toon ko Tamba en nani mawɓe leyɗele walla nelaɓe mawɓe leyɗele woɓɓe ne mbiya so tawi on cohlani oɗo laamu minen emin cohli
tawi on cohlani o lam minen cohli wadde so tawi en darima eɗen gartide konngol ɓennude so tawi wino watta happu tataɓijo joni so tawi wonima o wat hare nde jogiɗa ko kartal ma hande woore yonti taw gotunoyama ɗiɗɗa ka namdoytel noon holmo gotanɗa holko waɗi gotanɗa ɗum holko addede wotanam holko jiiɗa e makko ka namdoyte namdo wadde so tawi aɗa haɓo kaɓotoɗa ko kartal ma e moɓɓude huɗuko ma jeddi ala jarɗi saka jeddi politique jeddi ala jarɗi yeddodirede saka jeddi politique ina moƴƴi noon jooɗiɓe luttini hakkillaji mumen mbawa ƴewde ko jangguinte ɓesguji ɗi ko e nder école aji he holko ɓesguji ɗi jangguinte ko ɗum tan saabi ɗum ɗo hande a wawa fettude guite ma ha mbiya a yi janngol alquran ina yahani duppotoɗo e lawol walla ina yahani duppo oroji e nder jangde wadde ko jangguete ko foti en yonde waawi en poti miccade en poti andude holto mbaɗeten milliarduji de milliard ine watane budget ngam waɗɗande e nder école aji fewne mahe mbaɗane ko ɓuri fewde so tawi yehi ha dillere seeɗa waɗi kamɓe koye maɓɓe jaltata ɓe duppa ɓe jalta ɓe bonna ko waɗa milliard uji jawdi leydi fof ɓe fewnira ɗum ha jooɗi hono mum ala ko woni nder aduna jangguinoɓe ɓuura nan toon jooɗi in donki heɓde salaire mumen hay courant mumen so tawi jooɗima lebbi ɗiɗi joɓani koko kuppete wona caɗele gouvernement o ko contrôle gouvernement o aɗa waɗa hunde ne moƴƴi jurnoɗa ko mbaɗɗa ko beele to mbaɗɗa ɗo timmi walla no mbaɗirɗa ni e timmi kono région naggam de yo totte million kono noon yettoroton kanko ko 400 000 600 000 goɗɗo to ko ɗum woni caɗele ɗe ko ɗum woni musiba o ala noon leydi meɗinodi heɓde pétron ha yettiɗo ina huccani élection aji taw waɗani dille yo Allah suuren yo Allah waɗan en ko ɓuri ko yo Allah renen yo Allah rokku en laamɗo taw ko bawɗo yurmade miskineɓe yo Allah rokku en ganduɗa taw ko jokkowo mission oɗo laam taw kadi ko bawɗo yurmade keñnoɓe julɓe e nder leydi he eɗen mbiya julɓe leydi ndi ko capanɗe jeenayi e joyi e nder temedere jiɗɗen ko keewal kono yataw keewal ngal ko ngal gonga wonde koye capanɗe jeenayi e joyi yataw eɗum gonɗi eyyi kono hande doole joyoɓe wayino ko homtori capanɗe jeenayi e joyo yon hen no mbawirɗen haalide duuɓi men jottaki ɗon kono so a ƴeewi so tawi woni ko juuloɓe ɓe lima ɗon eɗen mbawi ɗum capanɗe jeenayi e joyi kono so tawi ko julɓe sa ɓitiri ɗum hakkille ma oɗon gandi mbiɗa andi ɗum noon ko alerte jertinde tan gardude nde en jii réseau fof doole makko gustama ko tengti internet o fof uppama en ganda holto ɗum ɗo jogoji haalde yo Allah waɗan en jaam rufan en ndiyam sallide waɗan en jaam e leydi Sénégal waɗan en jaam e leydi Mauritanie yo Allah rokku laaɓe mumɓe jaam soɓe keeɓi jaam en keeɓi jaam jiɗɗo jaam waɗi jaam dañi jaam reeni jaam janngol jaam ko ɗum wonɓe ko jaam yo Allah jaɓan en moƴƴu yaafo pedditi bandiraɓe wonko jarani